KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma Daoud Dia Foutanko kono Daoud Dia kisral à l'Assemblée nationale a tawama do e Madi Gounass sannamdama ko laafa ko ɓurniɗani gartande est ce que ko laafa en tant que kisral à l'Assemblée nationale walla ko laafa wonde almude e ɓiɗɗo galle holko woni sababu koyɗe ma ɗo hen jarama koyde fof yettude Allah so Allah hokki min fartan umma Dakar ha ɗo hen min gummo e jaam min gara e jaam min tawa jaam ɗum ko yettere Allah no feewi no mbiruɗani noon ko min kam mataw ko abito tan kono min kam komi almudo tan komi almudo ko garal almudo garmi ko ɗum kadi tinmi ko heddi ko noon ko martabeji aduna eyi ko feccere tan kono ɗum kam ittata almudagal ngal min gari ɗo noon min tawi ɗo hen bandiraɓe meɗen silaɓe musidɓe hoddiɓe to banggue leydi e banggue kerodiral leydi foof nanɗo hen machallah min gaare jaam min jettima kadi min tawi jaam hande ari e jaam machallah beele ka neɗɗo gowɗo arde Dakar walla ka neɗɗo garowo ene taƴodira eyyi mi wawide mi ari Dakar ji foof kono ham mbiɗa heewi gayno arde kono kewmi arde tan mi hawra e duwaw kadi hay hitande fande onon haji pour Daouda Dia kadi famɗi to kewmi ni yiyede piinde walla hay haala mi haala piinde mi ni mi yiiɗa ni haali wonno mbaɗirani ɗum pour min hooram eyyi kono mba ko ballalam tan ko namdare exactement janggo e jaam on ɗeɗo dente so tawi ne mbaɗa hol darde nde Daouda Dia en tant que darnuɗo piindi foti darade hen walla miiji darade hen eyyi ɗum ɗon kam ko caggal tawmon ɗo jiimi liggi o no wayni darande moon fayida ngal heewiri ni so Allah newni hokki en balɗe juɗɗe e sembe wawde wadde kam mañ ƴetta ɗum programme timmuɗo to banggue kaɓirɗe foof e banggue onon gonka moɗon beele kadi daaha o no foti yiirede ni no foti kadi ñantirede ni koko ñanti ha yooɗi min foti yettinede yimɓeɓe ni taw no yetto yimɓeɓe no hannirta ni e ɗum noon kam so Allah jaaɓi inchallah so Allah newni ma en mbaɗ ɗum programme timmuɗo irani fande kam hunde en ɗeminaki manquerede min jinde garaɗo nde jafoɗa deggodirɗa koye ceerno Jalal Eddine Ba ɗo ɗo gonɗa koye nokku makko gonɗa hol jokkodiral e jottodiral woni hakkude ma e ceernajo o eyyi ko sababuji aduna tan ceerno Jalal Ba ko musidɗo ko moƴƴo mo jokkodirno sababu kadi ko miñam Hawa Dia min kawrino makka kam jaahi Hawa Dia en jaahe e dental mabɓe min noon ko dental ko ngal min gonno sababuji tan hamin jokkodiri gila nden noon kadi jokkodire ngal ne ɗon ha hande ɗo garmi ɗo henna ko kanko woni jaati kam koto makko garmi koto makko kadi gonmi e oɗo saaha e somi yeehi kadi koto makko mbaynortomi hatta noon kadi kala ko ɗum yettade so Allah jaaɓi mami yetto ɗum mi juuro mi ñaago duwaw mi ñaagono leydi ndi duwaw mi ñaagono président Macky Sall duwaw e ɗum ɗon ko banggam minen ko ɗum mbawmi wadde mami waɗ ɗum kadi so Allah jaaɓi nde Allah waɗata moƴƴere e jaam e deyre e Sénégal waɗana président Macky Sall waɗana kadi kala jiɗɗo jaam e nder Sénégal hay mo yiɗa jaam o yo Allah wallu ɗum heɓa ɓerde moƴƴere Allah adda ɗum jaam anda ko jaam ɓuuri moƴƴude e firina yo Allah duñci firina e Sénégal duñci musibbaji addan en jaam ko ɗum ganduno ɗen ha hande ɗum ñaguiɗen yo Allah ɓoyni ɗum ɗo en e nder leydi he
dernier namdalam min keser ko anardi pindi sabu min kalami ko non laaji walla e namde himbe wawa jabade hewbe hande hembe tekkelaji men pindi gila radio go hay télé kono hewbe jogi cadele e kebgol pindi no jidi hebru ni gila e fréquence radio go hay signal télé o mbele dawda en tant que keser mi en tant que président pindi ene jogi projet e nudi yimbe be pindi e kala do be ngoni e yemnude yimbe be pindi e kala do be ngoni bangi fréquence signal e dum don gam ko gilande wadde henonde ko dum yideno hen kon ma taw cadele adun tan e cadele gondade tan tardini dum hayti odo saha kon kam kalon darorteno hay mi kebe mi darim ma taw ko alne non tan taw kon kam ko dum wonno fandarde ko fréquence hebe télé hebe fewni ha few accide hen bandira fulbe wawbe liggo dum be liggo minen mi mbaa dum don liggo men am jogi liggeji goddi ko dimmin konata ko dum tan wonno fandarde kono kam wana wasde mi darate kala on darote aduna mi darori kono taw Allah newnani non gasta ko cadele aduna tan wadde dama o ne balli walla wodi sen Allah mi wawi wiide min kam mi damino ko jora do hande taw dum wodani taw fréquence uji ko hande en kebani kono bawdi ko non tan yaari ko en daran tan kono kam kala wadata dole wadama daminam non kam hawnaki ma Allah newno inchallah KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do pono da yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañaari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya hoorema njeya jawdima mbemna gurdamma